الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Imam rahimahullahu ɓe maaki, babul a'rabiyati, babu damal al a'rabiyati, fii fulasoyaagal ngal, maa burureyaagal ngal. Ɗum woni, nde neɗɗanke yiltitotoo ka fulaso, tawɗo no woɗɗitii saare nden, no woɗɗitii ka ganndal ngal woni ɗon, no woɗɗitii ka diina kan tiiɗi ɗon. قال رحمه الله: حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: الكبائر سبع. Abu Hurayra radiyallahu anhu o maaki, mawnuɗum bakkatuuji ɗin ko ɗi jeeɗiɗi. Mawnuɗum bakkatuuji ɗin ko jeeɗiɗi, ko ɗi jeeɗiɗi. Faandaare nden tindina dottugol bakkatuuji mawɗi ɗin e ɗii ɗoo jeɗɗi. Ko woni hino tawaa e majji ɗii ɗoo jeɗɗi. Bal ɗii ɗoo jeɗɗi no tawaa e ɓurɗi mawnude e majji. Ɓay alhamdulillahi a faami wonde bakkatuuji mawɗi ɗin kanji tigi ɗi fotataa mawnude. Kabira no woodi, akbarul kabair no woodi. "Ala unabbi'ukum bi akbaril kabair." On hadiise a janngii mo, ɗum ɗon tindini bakkatu mawɗo no woodi, bakkatu ɓurɗo mawnude no woodi. Haray faandaare nden bakkatuuji ɗin ko ɗi jeeɗiɗi, faandaaki dottugol bakkatuuji ɗin e ɗii ɗoo jeeɗiɗi. Ibn Abbas radiyallahu anhu o maaki, bakkatuuji ɗin mawɗi ɗin nde ɗi wona 70 maa 700 ɓuri ɓattaade e diine nde ɗi wona jeeɗiɗi. En yewtii ɗoo saa'i goo, Imaamu Az-Zahabi rahimahullahu no mari, no winndi deftere Kitaabul Kabaa'ir. No moƴƴani kala ɗaɓɓoowo ganndal ka o alɗinora nde, o nafitora nde. Shaykh Usaymin e karamokooɓe hedditiiɓe ɓen no sarhi nde. Ka haqiiqa bakkatuuji mawɗi ɗin, kara hanne woranta tenti lo'uɗo sifa an min, ƴellitagol e ɗuuɗuɗum e majji. Ana anndugol, ɗo ko kabira, ɗo ko kabira, ɗo ko kabira. Ko ɗum waɗi ko ɓuri moƴƴande ɗaɓɓoowo ganndal ngal ko anndugol dawaabitu kabira. Ko honɗum tindinta wonde huunde kaari ko kabira? Si tawi a anndi daabitu on, haray hannde kadi e nder ko wonɗaa janngude kon, sunna on, e defte karamokooɓe ɓen, kala nde hewtuɗaa e toɓɓere tawnde ko nde kabira, haray no woodi no anndiraa. Karamokooɓe ɓen rahimahumullah ɓe jantii ɗum. Kala gollal tawngal hino waɗanaa hiddi ka aduna ɗoo, tindinii ko ngal kabira. Ɗon anndi ko wiyetee hiddi. Fiyegol, waregol, taƴegol junngo, maa ko nanndi hen, tindinii ɗum ko kabira. Kala gollal kammbiranaangal yiite ka aakhira, mo waɗi ɗum naata yiite, e ko nanndi hen, tindinii ngal gollal ko kabira. Misal, ma asfalal ka'bayni min al izari fa finnaari. "Ma asfala al-ka'bayni min al-izari fa fi nnari." Huunde wo ko wontiri senngo ley kolɓule ɗen immorde e haddaare julɗo gorko, maa tuuba makko fa fi nnari, maa dolekke makko ka fa fi nnari. Idan no kammbirana yiite. Tindini ko kabira. Hay fii yimɓe ɓen no yawi ɗum, kono ko kabira min kaba'iri zunubi. Ko anon no kammbirana yiite. "Ma asfala al-ka'bayni min al-izari fa fi nnari." Maa ɗum neɗɗo on, e gollal ngal iwtinira ɓaawo maggal ɗawegol aljanna. Mo waɗi ɗum ɗo o naata aljanna, mo waɗi ɗum ɗo o naata aljanna, mo waɗi ɗum ɗo o naata aljanna. Tindini wonde ngal ɗon gollal ko kabira. Ko waɗi non goɗɗo ɗawetaake naatugol aljanna, si wonaa fii ko o ɗawira naatugol aljanna kon ko huunde mawnde ka Allah tabaraka wa ta'ala. Wano non kala gollal ngal kuddi iwtinira ɓaawo mum. Ka Nelaaɗo inni, "La'ana Allahu man fa'ala kaza, la'ana Allahu man fa'ala kaza, la'ana Allahu al-wasilata wal mustawsila." Hein? Naam. Kala gollal ngal kuddi iwtinira ɓaawo mum, ngal ɗon kadi, ɗum ɗon kadi tindini wonde ko kabira. Maanaa ko ɗum ɗo ko goɗɗum e dawabituuji kabira. Haray ɗaɓɓoowo ganndal ko ɗii ɗoo woni ko toppitotoo e mum. O annda ɗii ɗoo. Hannde kadi o waaway anndande hoore makko ko honno woni kabira, ko honno woni kabira, ko honno woni kabira. Eh? Naam. Jooni non, Imaamul Bukhari o eggi ɗoo athar, be maanaa yewtere iwnde e Abu Hurayra. Hay fii Abu Hurayra dambaali nde e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kono sikki alaa ɗum ɗoo ko ko anndorta feere, ko anndorta ijtihaad. Ɗum ɗoo no wayi wa so o wii Nelaaɗo maaki. Wonde bakkatuuji ɗin mawɗi ɗin ko ɗi jeeɗiɗi. Awwaluhunna, aranun ɗum e majji, al israku billah, ko sirkangol Allahu tabaraka wa ta'ala. Israku billah, karamokooɓe ɓen ɓe ɓangini fii muɗum, hulɓinagol muɗum, mo kala no anndi Qur'aana yewti fii muɗum, "Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna." La, "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk." "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." E ko nanndi hen ɗum ɗon no annda kambaaji iwtirɗi ɓaawo sirkangol Allah tabaraka wa ta'ala. Jooni non ko ɗum wiyetee sirku. Ko wiyetee sirku ko nde neɗɗanke jonnitata haqqe Allahu mo Allahu hertori, haqqe mo Allahu hertori, jonnita ɗum ɗon tanaa Allah tabaraka wa ta'ala. Kala haqqe mo Allahu hertori, ƴettugol on haqqe jonnita goɗɗo goo maa goɗɗum goo ko sirku. No mawni kañum kadi, no sennditi pecce ɗiɗi, sirku mawɗo e sirku tosooko, bal woɓɓe goo no fecci pecce tati, sirku mawɗo, sirku tosooko e sirku suuɗiiɗo. Sirku no hulɓini hattirde e hulɓinagol, ko ɗum waɗi neɗɗanke julɗo no haani etaade ñande woo ñande, si tawi himo anndi, o etoo o ɓeyditoo anndugol. Ko waɗi non hay gooto wota hodu hoore mum, wota janfo hoore mum, wota ɗaytin hoore mum, sikka ka ganndal mum ngal hatti ɗon ko ɗon ko du'aa anndeede kon hatti. "Wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Alimta shay'an wa khafiyat minka ashiya'a." Idan, ko ɗum neɗɗanke tenti ɗaɓɓoowo ganndal, yo anndu ko o miijii o anndi, ko o miijii o anndi, ko o miijii o ɓooyi anndinagol, ko o anndi, ko o annda, o hewtaali taw hay sappaɓale ko anndetee kon. Idan, tenti toɓɓere yowitiinde e sirku, toujours ko yo ɓeydito anndugol ɗum, o ɓeydito anndinagol ɗum, o ɓeydito tefugol fii muuɗum, fii yo waawu e yurmeende Allah tabaraka wa ta'ala woɗɗitagol sirku on. Ko waɗi non newotaako neɗɗo, newantaako neɗɗo nde o woɗɗitoo huunde nde o anndaa. Newotaako. Idan aranun ɗum al israku billah. Ɗimmon ɗum wa qatlu nafs, e wargol wonkii ki. Maanaa wonkii ki Allah harmini waregol. Amma wonkii ki sariya yamiri waregol, sariya on si warii mo, warɗo mo on wi'etaake himo kambiranaa, himo innaa o warii wonkii. Bal ko o warii wonkii, kono ko wonkii ki sariya wari. Naa kanko wari ki, ko sariya on wari. Yeeso si ñimnii hiddi e hoore jojjuduɗo e hiddi, Si fedde murti senngo ley yeesoojo, o haɓii ɓe, goɗɗo luttii e muuɗum. E ko nanndi hen, o kontetaake warɗo wonki. O warii wonki, kono ko wonki ki sariya yamiri waregol. Halas, lanni. Ko mantoore iwtiri ɓaawo makko, wonaa kamba. An non ñimnugol hiddi ko diina. Ñimnugol hiddi ko diina. Ne'ugol bugaat, bewooɓe ɓen, ɗum ko diina. Si ɓe acciraama hoore maɓɓe, aduna on lancoto. Wonkiiji ɗin, haray ɗi mara valeur. Ko ɗum waɗi wonkiiji ɗin mara valeur hannde e yeeso yimɓe ɓe. Tammun ɗum, wa ramyul muhsanaati, e werlagol sonnaaɓe reeniiɓe ɓe, e werlagol jinaa e sonnaaɓe reeniiɓe ɓe. Ɗo tindini sonnaajo on, si o reenaaki, werlagol ɗum ɗo e makko wonaa kabiira. La budda taa ko muhsana, taa ko reeniiɗo. Hein? Waɗa intibaahu moolanaaɗo no o kalima muhsana no mari ma'anaaji. No ara muhsana, taa ko ƴettaaɗo. Taa ko ɗum woni ko faanda. Ɗo noon wonaa ƴettaaɗo woni ko faanda. Ko reeniiɗo, reenuɗo hoore mum gaanin waɗugol jinaa, foti mo ƴetta, foti o ƴettaaka. Maadaama ko o muhsana, wondude e sartiiji ɗi annduɗon ɗin ka defte figuhu. An noon ko figuhu on woni ko fensitata mas'alaaji ɗin. Eɗon anndi sartiiji muuɗum ɗin, yo taw ko julɗo, yo taw ko dimo, e ko nanndi hen, yo taw ko reeniiɗo, anndiraaɗo reenaare, e ko nanndi hen e sartiiji ɗi karamokooɓe rahimahumullahu ɓangini ka defte figuhu. Faalaaɗo anndude mas'ala on no o yaajiri, e dow fensitande makko, o ƴellitoto e defte figuhu ɗen, la shak. O maaki ɗo, wal a'rabiyatu, e yiltitagol ka fulasooji, e yiltitagol ka fulasooji, ba'dal hijrati, ɓaawo fergol ngol, ɓaawo fergol ngol. E yiltitagol ka fulasooji, ɓaawo fergu ngu. Amma si ko fewndo Nelaaɗo non, sallallahu alaihi wasallam, ka tawno fergol iwa ka leydi, bal, hannde hiɗen anndi fergu no heddi, kono fewndo Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, mo naatino l'islam, o, ko waajibi e makko yo eggu ka yimɓe makko ɓen e leydi ndi tawndi ndi wonaa leydi l'islam, e hakkunde yimɓe taw ɓe wonaa julɓe, o yaha ka julɓe ɓen woni ton. Ɗum ko waajibi e makko nun. So o yehi, iwtugol makko ton, hoota ka o iwi ton, hino konta murtugol yalta l'islam. Karamokooɓe goo no firri, "Inna alladhina irtaddu ala adbarihim", ɓe murtuɓe yiltiti e ɓaawo teppe muɗum, ferɗo haa gayni, o yiltiti, o yehi ka o feri ton. Bal karamokooɓe ɓen hino yanñi yewtere nden ɗo, hiɗen anndi si innaama arabiya ma arab, ko ka buruuji, ka fulasooji. O addoyay tarjama hikkiiɗo ɗo on, haɗugol hoɗugol ka fulasooji woɗɗitiiɗi. Fulasooji tosooki goo no woodi, fulasoohoy tosokoy, taw koy no woɗɗitii saare nden, no woɗɗitii ko woɗɗitii e saare nden, hay laawol rewaa e muuɗum ka tawata mokobaaɓe, julɓe, yimɓe ganndal reway e muuɗum. Tawi noon fulasooji ɗin, wano tarjama on ardita yeeso ga. Bal Qur'aana tigi, "Al a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasuli." Maana ka tawata ganndal alaa, diina alaa, janngetaake, waajondirtaake. Nde wonnoo jannoowo alaa fes, diina alaa fes, wonugol e ɗin nokkeeli ko masiibo. Wonugol e ɗin nokkeeli ko bone ka senngo diina. Ko waɗi non, neɗɗo on o mawnay, o jiidoo e nokkuure tawnde batte diina, ganndal diina, faamu diina, fus alaa e mum. Idan, maadaama diina alaa, alaa ka janngeede, alaa ka waajondireede, anndinoowo fii diina alaa, diina alaa anndineede, ko honno anndirta diina? Hein? So o anndaali diina kan, ko honno gollirta diina kan? Honno tawhiidi makko sellirta? Honno aqiida makko sellirta? Honno dewe makko sellirta? Honno jikkuuji makko moƴƴirta? Honno o senndindirta ko dagii e ko harmi? Alaa. Ko ɗum waɗi, si tawii ko masiibo, en yi'ay e tarjama on yeeso ɗo, hoɗuɓe e ɗin nokkeeli no wayi wa hoɗuɓe ka nder berɗe, no wayi wa surraaɓe. Ko mayɗum, ko maayirɗum majjere. Mayde wonaa maygol waɗee jase, gayka jase waɗee nder ton tun woni mayde. Maygol ka diina no woodi. Awa man kana maytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas. Naam. Ya ayyuha alladhina amanu istajibu lillahi war rasuli idha da'akum lima yuhyikum. Non ko fii mayɓe surraaɓe en, si tawii Nelaaɗo noddii ɓe fii ko wurnata ɓe, ko ɓe nooto. Ko homɓe wonaa wolede fii ɓe muɗum ɗo? Ko wuuruɓe wonɓe ɓen e hoore leydi ndi. Idan ko wurnata yimɓe ɓen ko ganndal. Ko wurnata diina kan ko ganndal. Ko wurnata leyɗe ɗen ko ganndal. Hinaa ɗii maadiiji, naa ɗii etaasiiji. A yahay e fulasooji hannde, tawa ton e alhaaliiji goo sertaa e saare nde. Kuuran no woodi, etaasiiji no woodi, cuuɗi kaarolaaɗi no woodi. Taa sertaa e saare nde. Ko ñaametee ton kon, ko ko wonaa ñaameede kon ka saare. Huunde ko serti e saare nden alaa. Kono a yi'ataa batte diina e nokkuure nden. A yi'ataa batte diina e nokkuure nden. Wonaa ka janngetee, wonaa ka waajetee, wonaa golle diina taw ɗum no hawrondiri e ko selli e diina. Idan ko ɗum o inni wal a'rabiyya, yiltitagol ka fulasooji, ka tawata ganndal alaa ton, arsike yahugol ka tawata ganndal no woodi. Saare njannde maa hawrunde ka tawata ganndal no woodi, diina no golleede, ganndal sellungal no woodi, acca ɗum ɗon fof yiltitoo, yahay ɗum fulasooji. Sa wattani hilla, hay fulasooji tawɗi ɗin wa'aa wano wonaa siforeede ɗoo ni, no janngeede seeɗa. Hay si tawi ganndal ngal lo'ii hari no woodunoo, ɓayda mo yiltitike e ɗum, wonoyi seeɗa on yiitidii, a sikkay naa kanko non. A sikkay wonaa kanko non. No wondi e khutuura moolanaaɗo ka senngo diina. Idan ko ɗum waɗi fulasooji ɗin no hatonjini ko moolana, no cuuɗi wonaa darniroyeede ton. Piiji ɗin fof naɓee ton. Mo kala no inni no wurnutude hoɗo mum ngon. Sabu darnugol cuuɗi, waɗugol kuuran, waɗugol piiji hedditiiɗi ɗin, no ɓuri hittude ɗum ɗon fop, etagol juuɗe jonnindiree, no fulasooji ɗin wurnitiree ganndal. Jannooɓe naɓee, waajotooɓe naɓee, duɗe udditee, lekkolji udditee, ɗum siportee, semmbinee, wallitee. Ɗum no hitti ɓuri darnoygol ton etaasiiji. No hitti ɓuri waɗoygol ton ko annduɗen kon no waɗeede hannde. Sinaa ɗum haray saare nden, anndi leyɗe heeferɓe ɓen, si tawi ko etaasi maa ko nanndi hen, ko haa ka maɓɓe. Kono ko mayɓe. Nde wonnoo ko heeferɓe. Huunde e diina ɓe anndaa. E ko nanndi hen, ko kontaaɓe mayɓe, mayyitul ahya. Hiɓe wuuri, hiɓe yahude e hoore ndi leydi, hiɓe wowlude, hiɓe ñaamude, hiɓe resude, hiɓe waɗde piiji ɗin fof, kono ko mayɓe. Wal iyadu billah. Idan, haray ko toɓɓere moolanaande ni Abu Hurayra radiyallahu anhu o ɓangini ɗo. O ƴamtaaki hedditi ɗin, kono ɗin ɗon hino anndaa. Qala rahimahullah, baabu damal sakinil qura, hoɗuɗo e fulasooji ɗi, hoɗuɗo e fulasooji ɗi. Qura ma qariya, no ari hay ka Qur'aana qariya, taa ko ma'anaaji sertuɗi. No wi'ee qura, tawa ko ca'e njane. maa ca'e hawruɗe, wano Makka wi'etee Ummul Qura. Wa ma arsalna min qablika, wa ma arsalna illa rijalan nuhi ilayhim min ahlil qura, min ahlil qura. Qura on ɗon ko faandaa ko ca'e njane ɗe. Idan no innee qura, tawa ko ca'e njane ɗe woni ko faandaa, maa ca'e hawruɗe woni ko faandaa. No innee qura, tawa ko fulasooji woɗɗuɗi, tosooki, buruure woni ko faandaa. Sakinil qura on ɗo ko ɗimmun ɗum woni ko faandaa ɗo, ko fulasoohoy tosokoy koy woni ko faandaa, wonaa ca'e njane ɗe. قال رحمه الله: حدثنا أحمد بن عاصم قال حدثنا حيوة قال حدثنا بقية قال حدثني صفوان قال، o wi'i: سمعت راشد بن سعد يقول: سمعت ثوبان رضي الله عنه يقول: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Thawbana wi'i: قال لي, wi'ani lan Rasulullahi, Nelaaɗo Allah on, صلى الله عليه وسلم, o wi'animmi: لا تسكن الكفور، لا تسكن, wota hoɗu الكفور, e ca'oy wi'eteekoy koy kufuur. Kufuur ko القرى الصغيرة النائية، ayo, النائية. Ko ca'oy fulasoohoy tosokoy woɗɗitiikoy koy, taw koy laawol rewaa e mun. Yimɓe hay rewataa ɗon feƴƴa. Nelaaɗo wi'animmi: لا تسكن الكفور, wota hoɗu e ca'oy e fulasoohoy tosokoy woɗɗitiikoy koy, taw ko yimɓe hewtataa e mun, si wonaa jom muuɗum. فإن tabiti ساكن الكفور, hoɗuɓe e fulasoohoy wa'ukoy nii koy, كساكن القبور, no wayi wa hoɗuɓe ɓen ka berɗe. No wayi wa hoɗuɓe ɓen ka berɗe, bi maanaa no wayi wa mayɓe surraa ɓen ka berɗe. Ko hoɗata ka berɗe ko hombo? Ko mayɗo. Ko mayɗo. Idan hoɗuɓe e koy fulasoohoy ɗon, e hoɗuɓe e berɗe ɗen ko gootum. Hoɗuɓe ka berɗe ɓen ko mayɓe. Ɓalli ɗin maayi, ruuhu on yalti. Hoɗuɓe ɓen e koy ɗoo fulasoohoy, no wayi wa hoɗuɓe ɓen ka berɗe ko mayɓe ka senngo diina, mayɓe ka senngo ganndal. Ɗoo tindini ko wurnitata yimɓe ɓen, ko wurnitata ɓerɗe ɗen, wurnita leyɗe ɗen, wurnita ɓeynguureeji ɗin ko ganndal ngal. Naam. Si ganndal alaa, laawol no ganndal wonaa ɗaɓɓireede alaa, haray ɓen ɗon ko mayɓe. No woodi yimɓe buy wonɓe e jenndude e oo ɗoo aduna, tawa hiɓe kontaa ka senngo diina, ka senngo ganndal, ko mayɓe mok. والعياذ بالله. Taa non no ɓurde fow ñaamude, no ɓurde fow sahawunnaade, no ɓurde fow cowtaade cikko, kono tawa ka senngo ganndal, ka senngo diina ko mayyit. Naam. Imam Az-Zarnuji rahimahullah, eɗen anndi ko o yewti kon ka Ta'limul Muta'allim. O wi'i no tawa e nafoore ganndal, tawde yimɓe ganndal ɓen, ko ɓe wuuruɓe, وأوصالهم تحت التراب قبور. Tere maɓɓe ɗen no surraa kan, no ka nder mbullaari, kono ko wuurɓe. Hiɓe ɓuri wuurɓe ɓen. Malik rahimahullah, Shafi'i, Ahmad, Abu Hurayra, e ko nanndi e ɓee, wonataa minute innde maɓɓe wowlaaka yalti e kunndule ɓurɗe laaɓude e kunndule e hoore zamaanu ngun laabi miliyonji. No woodi wuuruɓe, taa goɗɗo anndaa fii maɓɓe. O maaki no tawaa e bone majjere. موت لأهله. Maygol yimɓe mum ɓen, tawa hiɓe yahude ka hoore leydi. Ko mayɓe, kono hiɓe yahude ka hoore leydi. Ɗum ko tawa ɗum e bone majjere. So a ndaari ka diina, a ndaari ka jikku, a ndaari alhaaliiji ɗin, taa neɗɗo on ko mayɗo mokko e ngon senngo ɗon. Zan ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakani Thawban, La taskunil kufur, fa inna sakinal kufuri ka sakinil qubur." Saare si tawi gandal ala e mayre, haray ko maynde. Leydi si gandal ala e mayri ko mayndi. Karama ko ɓe wi, "Kadhalikal bayt," ko wano noon kadi suudu. Suudu. Si tawi yimɓe suudu ndun ala jangude, haaja ka fi gandal l'Islamu ko suudu mayndu. Laara Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Mathalul bayti alladhi yuzkaru Allahu fihi wal baytu alladhi la yuzkaru Allahu fihi ka mathalil hayyi wal mayyit. Ka mathalil hayyi wal mayyit." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ndun suudu ndu inde Allah wona jantede e nder mum. E ndun suudu ndu inde Allahu ala ka jantede e nder mum. Misal mum hakkunde muɗum no wawi wa wurɗo e mayɗo. No wawi wa wurɗo e mayɗo. Idan, ko ɗum waɗi Imamu rahimahullahu o addi oɗo hadis. Qala Ahmad, Ahmadu Maki rahimahullah, ko goto e karamakoɓe Imamul Bukhari rahimahullah, ena Ahmad bun Hanbali woni ko fanda ɗo, ko goto e karamakoɓe Imamul Bukhari, al kufur, ko wiyete kufur, al qura, ko fulasoji tosoki woɗɗitiɗi ɗi. Fulasoji tosoki woɗɗitiɗi ɗi. Hadise ɗin mo on, qala rahimahullah, haddathana Ishaq, qala akhbarana Baqiya, qala haddathani Safwan, qala sami'tu Rashid bun Sa'di yaqulu, sami'tu Thawban qal, sami'tu Thawban radiyallahu anhu qala, qala linnabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Thawban, la taskunil kufur, fa inna sakinal kufur ka sakinil qubur." Maana on ko goto. Hadise on ko goto, hay so tawi sanadu on hino iwri e laawi sertuɗi, kono maana on ko goto. Idan, ɗum ɗo holli wonande ma ngal ɗo gandal ko hana ɗum toppitede fe muɗum. Ko ɗum waɗi, hoɗuɓe mana fulasoji ɗin, ka meɗen no tawa e fulasoji ɗin, hay si tawi hewta o eta ɗo, alhamdulillah. Hewta o eta ɗo, alhamdulillah. An noon, yewata, ko heewi kon a yahata e nokkure tawa jannguɗo hay goto ala ɗon, duɗe ala ton, hay fi joni ɗe ɗuytike ɗe lo'i. Aray no hana wattanede hilla moƴƴa, duɗe ɗen ɗe wurnite, lekkolji ɗin ɗi wurnite, kala nokkure. Enen noon fayda nizamuji ɗin hay fi fuɗɗi ka heɓade seeɗa, kono ha joni no lo'i ko molana, ha joni no lo'i ko molana. Ɗi cuuɗi wona ɗi darnede ɗin nokkeli. Ɓen wonɓe darnude ɗin cuuɗi, si ɓen jonnidiri juuɗe e hoore ko laaɓi, ɓe waɗiri fi Allah, ɓe waɗi waqf, ɓe waɗiri fi Allah, wallahi e yurmede Allah tabaraka wa taala duɗe ɗen wuuray to. Ko ɗum waɗi ɓaawo ɗo ka meɗen hiɗen andi. Mawɓe meɗen ɓen hakke ko ɓe soobinino, ɓe hittini, ɓe teddini diina. Fulaso on si tawi karamakojo ala, ɓe yahanay karamakojo nokkugo. No woodi nokkeli buyɗi yiyata yimɓe no hoɗi, tawa on ɗon, nden ɓeygure ɗon, sa wattani hilla moƴƴa, a taway aslan wona jeyaɗo e ndin leydi ɗon. A taway wona jeyaɗo ɗon tigi tigi. Kono o wonti jeyaɗo ɗon. O wonti jeyaɗo ɗon. Kono ko honno o ardi ɗon? Ko mawɓe yiɗuɓe teddinɓe fi diina ɓen, fewndo e zamanu tawngu gandal hari ala ɗon, ɓe yaha ɓe ɗaɓɓoya karamakojo. Ɓe adda mo, ɓe honna mo, ɓe remana mo, ɓe ñappana mo. Piiji ɗi fof ɓe waɗana mo, ɓe resina mo kadi. Ɓe jonna mo ka o hoɗa e ka o rema. Enen hannde na raɗagol karamakoɓe woni golle meɗen, fayda ka ɗum o waɗaynoɓe ɗum ɓen e nokkeeli goo ko si karamakojo yehi ɗon ko raɗeteɗo. Ndaren ha honto fiyakuji ɗin junniti. Mawɓe sincuɓe nokkure nden ɓen, ɓe wurniri nde sincugol nde tuta darna, no nokkure wurnitirte non, ɓe wurnitiri nde non, ɓe wurnitiri nde kadi addoygol karamakojo. Newinanamo, jonnamo ka o hoɗa, darnanamo cuuɗi, howanamo hoggo, jonnamo kadi ka o rema, ɓay tagaɗo ko ma wuura. Jonnamo ka o rema, remanamo kadi. Bal hattata ɗon, si wano muudo ni fow ka makko naɓete. Parce que ko ma o heɓa no o jooɗora o janna. Mo o janni wo kadi waɗana mo goɗɗum. Si ko cardi, si won wo no wiira. Wan non ko ma o heɓa no o jooɗora o janna. Hannde ana himɓe no lanndo cardi ko ni, cardi ko ni. Hay goɗɗo lanndike si okkorte ma si neldete. Hay faamu on yaaji. Idan, ɗum ɗo ko anndugol ɗum ɗo. Ɓe ƴellitanooki no gasa sifa ɗee ɗo defte alaano ton ɓay laawol ngol kupano law hakkunde nokkeeli ɗin ka meɗen ga e ka defte ɗen iwrata ton. Heeferɓe ɓen heɓuno feere kupi laawol ngol. Wano ɓe kupiri laawi buy hannde. Kono e dow ɗum fow, no wooduno yer faamuɓe seeɗa ɓen ko wowlaynoo kon, hiɓe hoolinoo ɗum, no fanɗunoo jannguɓe, kono no ɗuuɗi faamuɓe. Hannde no ɗuuɗi jannguɓe, no fanɗi faamuɓe. Nelaaɗo yewtuno fii sifa ɗi alhaaliiji. Haray ko yo ɓeyde wattaneede hilla ko moolana. Qala rahimahullah, babul badwi ila tilaa'i. Baabu damal al badu, feeñugol ila tilaa'i, faade, maana ka fulasooji. Ka fulasooji ka tawata ko ayɗe, ko kollaaɗe, ko boowe, maa ko nokkeeli ka tawata canɗi no woodi, ndiyan no iwra dow jippo, wano ko wiyeten ko njurnde e ko nannditata e sifa ɗin piiji. Yaltugol yaha e ɗin piiji. Hara non wonaa fii hoɗoygol, ko yahugol ndaara. Ɗum ɗon ella alaa e muɗum. Ɗo yo ɓay o addi ɗi tarjamaaji ɓaawo ga, ɗo yo yimɓe ɓen sikku awa ɗum ɗo tindini, hay yahugol ndaaroya ko woni feƴƴude nokku goo, maa rewgol nokku goo e buruure e fulaso dagaaki. Imaamu rahimahullah o addi ɗo kisan o ɗo tarjama. Hikma. Naam. O maaki babul buduwi ila tila. حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا شريك عن المقدام بن شريح عن أبيه قال سألت عائشة، o ɗo wi mi lanndino neene Aisha, عن البدو، fii yahugol ka fulaso. Yahugol ka fulaso. قلت wi'umi, وهل كان النبي، hara annabaajo on laatino صلى الله عليه وسلم يبدو، himo yaha ka fulasooji? قالت، فقالت، neene Aisha maaki رضي الله عنها، نعم. Hii. كان يبدو، كان nelaaɗo laatino يبدو, hiɓe yaltita, hiɓe yalta, hiɓe feeña, إلى هؤلاء التلاع، faade e ɗee boowe, maa faade e ɗii fulasooji. Tila ko nokkuure wano ka tawata ndiyan no woodi, ndiyan no ila iwa e dow jippo. Nelaaɗo hino yahaynoo e ɗi. Ko ɗum waɗi wano yahugol e ɗum ɗon, ndaarugol, maa rewgol feƴƴa, maa kene yaadugol e fayɓe muɗum, ɓeynguure muɗum, jinndida holla ɓe ɗin piiji, ella alaa e muɗum si tawi ko yahugol ara. Ko waɗi non kenen jinndugol yi'a tagooreeji Allah, yi'a moƴƴereeji Allah tabaraka wa taala, ino ɗaɓɓa. Naam, أفلم يسيروا في الأرض فينظروا. Naam, kono yahugol hoɗoya? La. قال رحمه الله: حدثنا أبو حفص بن علي قال حدثنا أبو عاصم عن عمرو بن وهب قال رأيت محمد بن عبد الله بن أسيد إذا ركب، si o waɗɗike, وهو، tawi kanko, محرم، ko o horminiiɗo, وضع، Abdullah bi maana Abdullah ibn Mas'ud, naam, Abdullah ibn Usaid, si o waɗɗike tawi ko o horminiiɗo, وضع ثوبه، o wallinayno conci makko ɗin, o fawayno conci makko ɗin, عن منكبيه، gaanin balaaje makko ɗen ɗiɗi, ووضعه، o fawa ɗi, على فخذيه، e hoore buse makko ɗe. فقلت، mi, ما هذا؟ قال، o wi'i, رأيت، mi yi'i, عبد الله، ay Abdullah ibn Mas'ud, يفعل، himo golla, مثل هذا، wano ɗum ɗo. Maana ɗum ɗo ko nde ɗo yewtere ko tindin ɗum wonde, no tawa e ko tindini, maa ko seedini, wonande ma no selli yahugol ka e sifa ɗi nokkeeli ka ayɗe, ka boowe, ka fulasooji, taa ko yahugol fii won wo fii haaju ko yahani, taa ko yahugol arta, wonaa yahugol wona. Sikke mono fokkiti hajju maa fokkiti umra, ko maa o rewa e sifa ɗin piiji. Ko maa o rewa e sifa ɗin piiji, e sifa ɗin nokkeeli. Idan, ma dama si ko hajju maa umra on tigi fokkiti, o rewa e sifa ɗin nokkeeli, holli yahugol e majji, rewgol maa yahugol ara, ella alaa e muɗum. Ella on ko yahugol hoɗa, ka janngetaake, waajetaake. Diina alaa. Yimɓe ɓen haajaaka fii diina, ɓe anndaa fii diina. Yahugol hoɗa ton, e on alhaali ɗon, Tawa wonaa jannugol yehi, wonaa waajagol, kippataa kadi no ɗum wanira ton, haray ɗum ɗon sikki alaa ko ella, nde wonno on ɗon neɗɗo o seerataa e ɗuytagol ka diina makko, ɗuytagol ngol ko yeeso tun yaarata. Wal iyadu billah. Qala rahimahullah, baabu damal, man ahabba kitmana sirri, on yiɗuɗo nde o suuɗata gundoo on, wa an yujalisa, e nde o jooɗodata kulla qawmin, kala yimɓe, fa ya'rifa, o annda akhlaqahum, jikkuuji maɓɓe ɗi. Suuɗugol gundoo, gundoo neɗɗanke, kenen e alhaaliiji goo ko ɗaɓɓaa ɗum. Neɗɗanke laa budda o wona, yimɓe ko maa ɓe wona waawɓe suuɗude gundoo. Gundoo sen yewtii ɗoo huunde, en haldii ko nde gundoo hakkunde men. Ko maa waawen nde suuɗude. Mo waawataa suuɗude gundoo, haray yejjutu fii hannde kadi fii makko. Yejjutu fii makko. Naam, baabu man ahabba kitmana sir. On yiɗuɗo suuɗugol gundoo. Gundooji goo no hatonjini e suuɗegol. Tawa gundoo woni, ko honɗum waɗi si innaa gundoo? Ko ɓay no suuɗii. Si tawi woni feeñi fow anndi, haray ko gundoo hannde kadi. Haray naa gundoo. No woodi gundooji goo taa ko ɗi personnelji maa. No woodi gundooji goo taa ko personnelji ɓeynguure maa nden. No woodi gundooji goo taa ko personnelji diina maa kan, maanaa onon julɓe ɓen, umma on. No woodi gundooji goo taa ko personnelji leydi ndin. Eɗen anndi hay état, pays, ko kala saakuɗo gundoo maɓɓe, kala saakuɗo gundoo maɓɓe, pays julɗo wo non keefeero wo. Julɗo wo keefeero wo. Hiɗen anndi wori taw Allahu no feli saakoowo gundoo. Wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Adha'u bihi. Wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ɗon tawa muskila umma on hannde. Tawa muskila umma on hannde. Anngal margol gundoo. Ma annda wori gundoo no woodi. Fow no fota. Kala ko ɗumanni ko ka Facebook. Ka to e to. Hannde ko suuɗi alaa. Ɗo ko halal. Halal. Yimɓe ko maa ɓe wona waawɓe marde gundoo. Taa no wonaa gundoo fii janfa. Naa fii janfa. Naam. E nde o jooɗodata e kala yimɓe, o annda jikkuuji maɓɓe ɗin. Ɗum ɗo tentii yeesoojo. E ko nanndi hen. O annda jikkuuji maɓɓe ɗin. Maa karamokoojo. Ɗo ko mokobaaɓe ɓe wonaa woleede fii muuɗum. Ko waɗi non karamokooɓe wi'i yimɓe ɓen ko ɗiɗo. Ko amma o wona battinoroowo mo o jooɗodi, maa o wona battinoowo e mo o jooɗodi. Sifa am min lo'uɗo fikira, lo'uɗo faamu, tawɗo battinoray kala mo jooɗodi, moƴƴanaa lan nde mi jooɗoda e wonɗo wo wonɗo. Wanno woɓɓe goo no jogii fikiraaji bonɗi, woɓɓe goo no jogii miijooji bonɗi, eɓɓo golle, e jikkuuji bonɗi. Almar'u ala dini khalili, falyanzur ahadukum man yukhalil. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Mo kala e mon yo ndaaru ko hombo weldidata jooɗoda. Bal karamokooɓe goo no wi'i no tawaa e faamu neɗɗanke, nde o aynitotoo e ñaametee makko on, e njaram makko ɗan, e yahande makko nden, maanaa wondiɓɓe makko ɓe woni yaadude ɓen. Wondu e mo ɓeydortaa sabu mum. Wonaa yaa wondu e mo ɗuytortaa sabu mum. Kala tawɗo so wondii a ɗuytoto, ta jaɓu wondude e makko. Wondu e on neɗɗo tawɗo si on wondii a ɓeydoto. A ɓeydoto ganndal, a ɓeydoto wakkilaare, a ɓeydoto faamu, a ɓeydoto needi, a ɓeydoto kulol Allah. Wondu e on ɗon neɗɗo. Kono amma neɗɗo tawɗo si on wondii a ɗuytoto, faayida alaa yo wondu. Faayida alaa wondugol e makko. Amma si tawi ko neɗɗo battinoowo e yimɓe ɓen, ko karamokoojo, ko mokobaa, On ɗon himo waawi jooɗodude e wonɗo wo, wonɗo belajo o battinay e makko battane moƴƴo. O waajoto mo, o rerɗinay mo, e ko nandi. Zan fiyakuuji ɗin, naa yo ɗi accire ni. Hay fayɓe ɓe wonaa, naa yo acce ɓe wonda e mo ɓe wondi wo. Tawa e halal e tarbiya men on hannde, ko woni fayɓe goo a tawa hiɓe feewuno, hiɓe wakkili. Kono ɓe tertode e hoore maɓɓe, ɓe wonda e mo ɓe wondi o, ɓe wontoya ooñiiɓe, ɓe wontoya puyɓe, ɓe wontoya dongal e hoore mofte ɗe. Zan ko wattangol hilla e ɗum. قال رحمه الله: حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر قال أخبرني محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن. Hadise on sanadu makko on no lo'i, kono ma'ana makko on no selli. بن عبد الرحمن بن عبد القاري عن أبيه أن عمر بن الخطاب, wonde Umar bun Khattabi radiyallahu anhu, ورجلا, e gorko goo, من الأنصار, كانا, ɓe laatino, جالسين, jooɗuduɓe ɗiɗo. فجاء, ari, عبد الرحمن بن عبد القاري، فجلس, o jooɗi, إليهما, faade e maɓɓe kamɓe ɗiɗo. فقال عمر, Umar wi'i radiyallahu anhu: إنا, tabiti menen dey, لا نحب, men yiɗa, من يرفع, on ɓantayɗo, حديثنا, yewtere amen nden. On jooɗotooɗo takko amen, yewtere nde men yewti nden, o immo o yaha o fillitano nden goɗɗo, men yiɗa dey on ɗon neɗɗo yo jooɗo takko amen. Haray yimɓe si ɓe kelɗay, ɓe reenoto e sifa ɗin piiji. Ko ɗum waɗi ngii haala wi en ɗuytay ngii. Ɗii haalaaji en ɗuytay ɗi. Tentii wowlugol ko wowli wo. Wowlugol ko yowitii e fii laamu. Laamu ngun. Ko tawata kippuɓe ɗum no woodi. Wowlugol ɗuɗɗina fii karamokooɓe ɓen. Wowlugol, wowlugol, wowlugol ko tawata fewtaa ɗum. No acci ko fewti ɗum. Jamaa on ko e wattan hilla e ɗii piiji. Umaru wi'i, men yiɗaa ɓantoowo yewtere amen nden yo jooɗodo e amen. فقال له, wiyani mo Abdurrahman, oo ɗoo neɗɗo, o inni, لست, mi wonaali, أجالس أولئك, miɗo jooɗoda e ɓen ɗon, يا أمير المؤمنين. Maanaa mi jooɗodataa e waɗayɓe sifa ɗum. Ɗum ɗoo tindini honɗum? Ha? Ɗum ɗoo tindini, so a jooɗodii, a teekodii e waɗayɓe sifa ɗum, no hasii ka waɗaa sifa ɗum an kadi. Ko ɗum waɗi o inni Abdurrahmani wi'i, ko an yo Amiral Mu'minina, mi jooɗodataa e waɗayɓe sifa ɗum, sakko jikku maɓɓe on raaɓanmi. Ko ɗum waɗi sanadu oɗo hadiise koy no lo'i, kono hadiise, karamokooɓe ɓen no adda hadiise, tawa ko lo'uɗo, kono tawa no woodi ko seeditanii mo e usulu sariya. Suuɗugol gunndo e anngal saakutugol gunndo, no hadiisaaji selluɗi no ari fii mun ka ara? No ari. Idan ella o alaa ko Imaamul Bukhari addi nde yewtere ɗo kon. Ko an non hinde mari ko seeditanii nde. Bal Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, si tawii wonii a jooɗodii e goɗɗo, hiɗon yewtude, himo yewtude ma gunndoo, himo yeƴƴitaade, o ndaarira nano maa, o ndaarira ñaamo, haray ɗum ɗon holli o faalaaka yo nden yewtere ɗon feƴƴu hakkunde mon. Haray no harman ma feƴƴingol yewtere nden ɓuri hakkunde mooɗon. Wan non a anndii ko gunndoo non. Wonaa non feere kan si o inni, "Akhi, ko ko wonɗen yewtude ɗo ko bermen." Immo yaha saakitoya nden yewtere. Tawaaka e muru'a, tawaaka e mokobayaagal, tawaaka e tadayyun, tawaaka e jogitagol diina kan no kelɗiri. Idan, o wi'i, mi wonaali jooɗodayɓe e sifa ɓen ɗon, jooɗodayɓe e ɓen ɗon ko ayyu Amiral Mu'minin. Idan tindini neɗɗo ko yo suɓuɓe yo jooɗodata ɓen, an non sa jooɗodi e bonɓe jikku, wi'ugol buy innay min miɗo hooli hoore am, min si min jooɗodi e Allah ala. Jooɗoda yimɓe bidi'a, jooɗoda yimɓe sirku, jooɗoda yimɓe sifa ɓe ɗo yimɓe puyɓe. Go'o perdina tammum, ɗiɗi jikkuuji maɓɓe ɗi raaɓa on tigi. Na'am. Kotaamba e sellumba si waalodi, ko satti o, ko satti, ko kotaamba mbar, ko kote kotaamba mbar raaɓata sellumba mbar. Wonaa cellal sellumba mbar raaɓata kotaamba mbar. Mban ndikka, abadan, a yi'ataa ɗum. Naam, adwal balidi ilal jalidi sari'atun kal jamri yuda'u fir ramadi fa yakhmudi. Naam. Qala Umar, Umar wi, "Bala." O. "Fa jalis hadha wa hadha," jooɗudu e oɗo e oɗo. Bi maana o sappanimo ko hombo e hombo, sifa hombo e hombo o haani jooɗudude. Ɗum ɗo tindini wasiyagol neɗɗanke e ko hombo e hombo o wondata. O wi, "Wala tarfa," wata ɓantu non hadisana yewtere amen nden. To yewtere amen nden, sakitor sengo maɗa. Summa qala, refti o wi'ani lil ansari, Umar wi'ani ansari on, "Man tara nnasa," ko hombo yi'uɗa yimɓe ɓe, "yaquluna," heɓe wi'ude, "yakunu," laatoto, "al khalifata," khalifa on, "ba'di," ɓaawo an. Ndi no tawa e jikku yimɓe ɓen, silaamu lanɗo hewti ka lanna, yimɓe ɓen nanga e wowlugol hakkunde maɓɓe. Eh? No gasa ko kaari laamoyto si oɗo iwi, ko kaari ɓuri handude e mum si oɗo iwi. Wa hakada. Sayyidina Umar landimo, ko hombo yi'uɗa yimɓe ɓen no wowlude, laatotoɗo khalifa on ɓaawo an. Fa addada al ansariyu, ansariyankejo on konti rijalan worɓe minal muhajirin, immorde e feruɓe ɓen, ɓe yimɓe ɓen woni wowlude fi mum, kono lam yusammi u inna li aliyan Ali, manam o wolali inde Ali hakkunde ɓen. Wona ɓe wi'ede no tanƴina ko ɓen lontoyto ma no, ko ɓen duwa lontoyade, o innitali Ali. Fa qala Umar, Umar wi'i, "Fama lahum," ko heɓi ɓe, "an Abil Hasan," fi ben Hasan, ɗum woni Ali. Ko nun haɗi ɓe wola inde makko. Ko nun haɗi ɓe wola inde makko. Fa wallahi, mi wondiri Allahu on, innahu Ali la ahrahum, wallahi ko tawa ɗo e ɓurɗo handude e maɓɓe, e wonugol yeeso, in kana alayhim, si o laatike e dow maɓɓe, mana si ngun zamanu tawimo, an yuqimahum, nde o ñimnata ɓe, ala tariqihi, ala tariqatin, e laawol minal haqqi, immorde e goonga o. Zan ɗum ɗo tindini wonde Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu no teddinno Ali ibn Abi Talib, no hittinno fi makko. To ɗaɗi ko si a woni aaƴaade kon wonde e Abu Bakr e Umar e Usmana ko ayɓe Ali, ko majjere e njofoyaagal, e yewtereeji heewɗi hino tindini yiɗondirgol nun e teddondirgol hakkunde Khulafa'ul Arba'a. No yo Allahu tabaraka wa ta'ala ɓeydan en faamuji selluɗi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma yo ɗo darsu meɗen seeɗa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullah, faslun fi kawni al-imani yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyah, wa anna fasiqa ahli al-millati la yukaffaru bi dhanbin duna ash-shirki illa idha istahallahu, wa annahu tahta al-mashi'a, wa anna at-tawbata maqbulatun ma lam yugharghir. Imam rahimahullah o maaki, faslun, keerol, tawngol no ari sengo ley muɗum, ɗe toɓɓe ɗo, toɓɓe yahude e toɓɓe jeego'o, e toɓɓe jeego'o. O maaki, fi kawnil iman, damal, tawngal no ari sengo ley muɗum yewtereji tindinɗi laatagol gomɗinal ngal, yazidu hingal ɓeydorde bi ta'ati, sabu ɗoftaare nden, wa yanqusu hingal ɗuytorde bil ma'siyati, sabu geddi ɗi. Hiɗon andi fi oɗo mas'ala ka ahlu sunnati wal jama'a, wonde al iman qawlun wa amalun wa i'tiqad, ɗum ko tawa ɗum e aqida ahlu sunnati wal jama'a, ko piiji tati hawtiti woni iman, e ko konngol ngol e golle ɗen e finde nde. Huunde lontata ko ɗuma, huunde gasata e ɓaawo ɗuma. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, al imanu yazidu wa yanqus. Iman on no ɓeydaade, hino ɗuytaade. Tati, ɓeydagol imanu on ko sabu golle moƴƴe ɗen, ɗuytagol imanu on ko sabu golle bonɗe ɗe. E tan ɗum ɗon hino laaɓi, hiɗon anndi fii muɗum ka aqida ahlu sunnati wal jamaa. Eh? Ɗum ɗo no luutondiri, ko wiyetee kon nde ɗo fedde wiyeteende murji'a. Amma fedde wiyeteende nden murji'a, kamɓe ɓe inni wono Imamu Ibnul Qayyim maakiri ka Qasidatu Nuniya, ɓe addi yewtere yimɓe majjuɓe ɓen, wonde yimɓe ɓen ka iman, hiɓe fota wano ñiiƴe peeñe fotirta. Ɗum feddeji majjuɗi ɗin kañum wi'i, no tawa e maɓɓe murji'a. Na, wonde wannasu fil imani sawa, yimɓe ɓen ka gomɗinal no fota. Wonɗo wadde geddi, e mo ala wadde geddi no fota ter ka maɓɓe kamɓe. Amma ka ahlu sunnati wal jamaa, ka dalilaji haqqilayankoji e eggalayankoji, ko wonde la wawata fotude abadan. Walladhina ihtadaw hudan, walladhina ihtadaw zadahum huda liyazdadu imanan ma'a imanihim. Na'am. Fi kawni al-iman yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Ɗum ko toɓɓere. Toɓɓere tawnde hino e sengole yo ɗo tarjama, wa anna, e wonde tabiti, fasiqa, fasiqijo. Ko ete fasiki? Ko waɗowo yoga e haɗaɗi, acca yoga e yamiraɗi. Waɗowo yoga e haɗaɗi, tawɗi waɗugol ɗum yaltinta l'islam. Acca yoga e yamiraɗi, tawɗi accugol ɗum yaltinta l'islam. Amma si tawi ko on tigi woni wadde kon koko yaltinta l'islam, ko sirku mawɗo, e ko nandi hen, ko bid'a mukaffira, aray hande kadi khalas, lanni. Ko woni accude kon kadi, si tawi koko yaltinta l'islam, si accama, wano wagutuji ɗin jowi, haray haala ala ton. Amma ko wontiri sengo ley ɗum ɗon, ko hewta ɗum ɗon, on ɗo wiyete fasiq. Wa anna, wonde tabiti fasiga, fasiqijo ahlil milla. O ɗo Imamu Ibn Taymiya maaki ka Aqidatul Wasitiyya, al fasiqul milli. Al fasiqu al milli. E deftere nde jannguɗa nden, amma si ɗen rewtade ma sen ala rewtade ɗum ko masala feere, kono sikki ala kan en jannginde. Wa anna fasiqa, wonde fasiqijo ahlil millati, yimɓe kaɗo diina Islam, la yukaffar. On fasiqijo la yukaffar. O heeforɗintake bi dhanbin, sabu bakkatu, on bakkatu tawɗo duna shirki, ko wonɗo? Ha? Ko wonɗo ganin shirku. Ko wonɗo ganin shirku. Sarti. Sarti. Masalan, no tawa e misaluji, bakkatu mo hewta shirku, wano misal, wano honno? Ha? Wano yargol beere. Wano honɗum? Wano waɗugol jina, wa hakada. Gollugol ɗum yaltinta e o heeforɗintake, o wiyatake heefore fi ɗum, illa idha stahallahu, illa idha stahallahu, qayd. Illa si wona idha stahallahu, si o dagini on bakkatu. Amma mo inni yargol beere no dagi, ma mo inni waɗugol jina no dagi, foti o yari beere nde, ma o yarali nde, ma o waɗi jina, ma o waɗali jina, ma dama o dagini yargol beere, ma waɗugol jina, ma ko nandi hen haray, O wonti keefeero. O wonti keefeero. Ko ɗum ɗon karamokoɓe figu ɓen innata, on yedduɗo huunde tawnde ko ma'lumun min ad-dini bid-darura. Ma'lumun min ad-dini aw min ad-dini bid-darura. Mana ko mo jangi tun si anda beere no harmi? Ɗum ko darura, mana mo jangi janga fo no andi ɗum. Fo no andi ɗum. Idan kala yedduɗo sifa nden huunde kafara. Ala woni ke, ma kala daginɗo sifa nden ɗum huunde kafara. Ko ɗaɗi o maaki illa iza stahallahu. Toɓɓere goo kadi, wa annahu, wonde fasiqul milli, mana julɗo, wonɗo wadde fasiqiyagal, yara beere, waɗa jina, ñaama riba, ƴaggana mawɓe mum, e ko nandi hen, on ɗon tahtal masi'a, mo sengo ley muyande Allah tabaraka wa ta'ala. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Liman yasha. Wa anna tawbata, toɓɓere goo kadi, wonde tuububuye on maqbulatun, ko jaɓeteeɗo, ma lam yugharghir, fodde neɗɗo on hiraali, fodde wonki kin hewtaali ka hono ɗe fi yaltugol. wiyetee gargara. Fodde wonkii kin hewtaali ka hono nde fii yaltugol. Fodde ɗon hewtaali, jom bone si tuubii, sartiiji tuubugol ngol timmii, o jaɓante tuububiyee on. Foti non bone on ko keeferankaaku, foti ko sirku mawɗo, foti ko kabaa'ir. Maadaama o tuubii, atto damal tuububiyee sokeede, o jaɓante tuububiyee on. Idan, ka jumla ɗoo, sa ndaari no gasa ko piiji nayi o yewti fii mun, wonde iman no ɓeydoo, iman no ɓeydoo, no ɗuytoo, ɓeydora ɗoftaare, ɗuytora geddi, ɗimmin ɗum faasiqiijo, yimɓe diina kan, o wiirataake keefeero sabu bakkatu, mo hewtaa sirku si o daginaali mo, tammun ɗum wonde jon on bakkatu ɗon hino senngo ley masii'a, nayaɓun ɗum wonde tuububiyee ko jaɓetee ɗum, fodde neɗɗanke on wonkii kin hewtaali ka daande fii yaltugol. Kono ka tafsir, ko toɓɓe jeego o yewti ɗoo fii muuɗum. Toɓɓe jeego woni ko o yewti fii muuɗum, wonde iimaanu no ɓeydoo, no ɗuytoo. Ɓeydora ɗoftaare, ɗuytora geddi. Yimɓe gomɗinal ngal fotataa. Yimɓe gomɗinal ngal fotataa. Hiɓe ɓurdi. Naam. Yimɓe gomɗinal ngal fotataa, ɗum woni hiɓe ɓurdi. Tammun ɗum faasiqiijo wonɗo e kaa ɗoo diina, o yaltirtaa lislaamu, o wiiretaake keefeero fii faasiqankaaku makko. Ɗum woni tammun ɗum, nayaɓun ɗum, si o tuubii, tuububiyee on jaɓete. Jowaɓun ɗum, himo e senngo ley masii'a. Himo e senngo ley masii'a. Jeegaɓun ɗum, si o naatii yiite, o luttataa e magge. Naam. Haray ko ɗii ɗoo o yewtata e damal ngal. Amma ƴetten ɗum gimɗi ɗiɗi, imanuna yazidu bit ta'ati wa naqsuhu yakunu biz zallati wa ahluhu fihi ala tafadulin hal anta kal amlaki aw kar rusuli. A faamiray ɗii ɗoo jeego, gootun gootun, sa wattani hilla e nder damal ngal. Amma aranun ɗum wonde iman no ɓeydoo, no ɗuytoo, ko honɗum ɓeydata imaanu? Ko ɗoftaare. Ko ɗuytata imaanu ko geddi. O maaki imaanuna, gomɗinal meɗen ngal, ngal annduɗaa ngal fii muuɗum. Yazidu, hino ɓeydorde, bit ta'ati, sabu ɗoftaareeji ɗi, wa naqsuhu, ɗuytagol gomɗinal ngal, yakunu, hino laataade, biz zallati, sabu mortandeeji ɗi. Imaanu on no ɓeydorta sabu ɗoftaareeji ɗi. Kala ɗoftaare non hannde kadi. Foti ko faridda, foti ko naafiilo. So a waɗii ɗoftaare, ɗum ɓeyday imaanu maaɗa. A juulii, a hoorii, a waɗii sadaka, a janngii, a jantike innde Allah, a jokkii enɗam, a ɗigganii mawɓe ma. A moƴƴike e kawtal. Ɗum ɗoo fof ko golleeji moƴƴi e ko nanndi e ɗii ɗoo, ɗum ko ɓeyday ɗum iimaan. Amma ɗuytagol iimaan on, wa naqsuhu, ɗuytagol iimaan on, yakunu, no laataade, bizzallaati, sabu mortandeeji ɗi, sabu mortandeeji ɗi. Fatazilla qadamun ba'da thubutiha, bi maana sabu bakkatuuji ɗi. Yarii beere, wal iyaazu billahi, waɗii jina, waɗii ghiiba, ño'ii yimɓe, yennii, ñaamii riba, ɗum ɗoo fof koko ɗuytata iimaan, yaltintaa neɗɗanke on e Islaam si o daginaali. Kono koko ɗuytata iimaanu makko. Kala bone hun kun goɗɗo waɗi, iimaanu makko on ɗuytoto e mbele kun bone mun. Ko ɗum waɗi neɗɗanke on ko yo wonu e hazar, mo reenoo ko moolana. Wa ahluhu, yimɓe iimaanu on, fiihi, ka iimaanu, ala tafaadulin, hino e dow ɓurdugol. Ɗo wi'uɗen masala soomiiɗo ton on ko wonde yimɓe iimaanu ɓen fotata. Yimɓe iimaanu ɓen fotata. Wa ahluhu fiihi, ay fil iimaan ala tafaadul, hiɓe e dow ɓurdugol. Ko an non, golleeji moƴƴi ɗin ko ɗin ɓeydata iimaan. Jooni non ka golle, yimɓe ɓen no fota ka golleeji moƴƴi? Ɓe fotata. Naam. Hal anta, o addi misal, o inni hal anta, hara an, kal amlaaki, a wa'ay wano malaa'ikaaɓe ɓen, aw kar rusuli, maa wa'a wano nelaaɓe ɓen? Ɗum no newi. Malaa'ikaaɓe ɓen hinaa ko la ya'suuna Allaha ma amarahum. Bani Aadama le, kullu bnu Aadama khatta. Hal anta kal amlaaki aw kar rusul? Murji'a kañum inni na'am. Murji'a wi'i hii, Kono ahlu sunnati wal jamaa la. Ha? Gooto wa'ata wano malaa'ika ɓen e yimɓe ɓen, o wa'ata wano nelaaɓe ɓen. Tawɗo wonaa nelaaɗo. Tan ɗum ɗon holli ɓayle ɓen ɗon ko gomɗinɓe, an kadi ko a gomɗinɗo. Kono a waawataa hewtude daraja maɓɓe on abadan. On tigi non no haani etaade, o iwtira ɓaawo maɓɓe, o ñembina ɓe, o haɓa wonkii makko kin, o haɓa seytaane. Embere wono o waɗiri ɗum, imaanu makko ko non ɓeydori. Embere wono o lo'iri e ɗum, imaanu makko ko non ɗuytori, wal iyadu billah. Non hattinen ɗo, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.